Ko onon ɗoo haldi fotti wari ɓiɗɗo an on? Hay si on accitii lan min fayda saa ko mayde nden ɓuranimmi. Ngurndan ɗan jooni welataa lan few. A yi'ay hiɓe yawoo mo, yi'aa hiɓe jaasina mo. Ɓe inna mo kanko o kelɗaa, ko honɗun haɗi o wakkiloo? Kaa o rentaa kamɓe hiɓe wakkilii. Assalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Ka taali e Tindi Pular TV ɗoo, haray vraiment hila weltanoo on moƴƴa ko wonaa seeɗa. Haray hila yi'ude vueji ɗin moƴƴa e partage on, kono likeji ɗin hino fanɗi seeɗa. Miɗo faalaa yo on ɓeydu likeji ɗin moƴƴa moƴƴa ko wonaa seeɗa. Haray hiɗe weltanaade ɗon ɓee musiɓɓe men wonɓe winndude inɗe maɓɓe ɗen nder ga. Haray kala mo lintuɗen ɗoo, haray en salminii mo, en hiwrike mo, en jarnii mo. Vraiment, like vidéoji ɗin, partage on ɗi, fii yo seen on yaaju, heɓen courage waɗugol taali kesi goo kadi, taali fotuɗi, jannayɗi, faaminayɗi. Haray hiɗen salminde ɗon oo wi'eteeɗo Mamadou Ba Balde, Dakar, Sénégal. Alhajji Konde Kundara depuis l'Espagne, Barcelona. Hamidou Diallo depuis Dakar, Sénégal. Boubacar Kiña, Mariama Ba Hamdallahi Bose, woyen hiwrano mo ɗon oo bandiraawo men wi'eteeɗo Habibatu Ba ton e leydi Sénégal. Amadou Diallo ton e Sénégal. E Boubacar Siddi Fadiga. E Mamadou Numu Fammere Mali depuis ton e Espagne, Séville. Wo kamɓe kadi ko ɓe nouveau ɗoo. Haray abonné, like on vidéo on, partage on mo, weltanaama. E Abdullahi Ndongo, e Mamadou Kalidou Sow ton e Kubiya, e Balde Mamadou depuis Luxembourg, e Mamadou Nduru Sow Pullo Beeli Jimbara Ɓundu leydi Sénégal, e Mamadou Aliou Diallo Laafu ton e Sénégal, e Alphajo Bari depuis Mali Bamako, e Adama Kanté depuis ton e leydi Espagne, e Alpha Yahya Kulkule Kundara wonɗo ton e Barcelona, e Abdoul Quddousi Diallo depuis ton e Liberia, e Yusufu Ba ton e Roma, e Balde Mamadou Bassirou Kubiya jooɗorɓe ton e leydi Gambi, e o winduɗo ɗo restaurant Gambi Dippa Kunda, e Ba Mamadou Pita depuis ton e France Paris, e Julde Diallo mo Delju, e Paykum Pita jooɗorɓe ton e leydi Sénégal, e Boubacar Kiña depuis ton e Dakar, e Alhajji Amadou Kabi depuis ton e Dakar Sénégal, e Fula Baylo depuis ton e Liberia, e Mouhamadou Ba depuis ton e Laafu Seeɓori Laliyaaɓe, e Bouba Keñeko depuis ton e Lyon France, e o kotiraawo men wi'eteeɗo Mamadou Morsid Ba depuis ton e Dakar Grand Médine. Haray ɗo en yejjitaali Hajja Mariama Diallo ton e Queens New York, e Mamadou Seydi depuis ton e Guinée Bissau. Haray yehen ko taalol. O suka ɗo ko Mamadou Alpha o wi'etee. Ɓeyngu makko hino innee Maymuna. Ko e ndee saare ɗo ɓe jeyaa. Ko saare ton non, ko kanko e baaba gootooɓe makko ɗiɗo wondi ton. Ko kanko woni afo on ko maɓɓe. Kono kanko Alpha non, neene makko yaawno feƴƴinde. Hari ko o paykun. Ɓaa non ɓe feƴƴini, on tuma ben makko yehi jomboyi goɗɗo goo. Ko on ɗon jibini ɓee sukaaɓe ɗiɗo miññiraaɓe makko ɗaa. Hari non ben makko ko neɗɗo tedduɗo ko saare ton, neɗɗo anndaaɗo, ɓattinooɗo e laamu ngun ton. Fewndo on tuma hari ben makko hino fonni kamɓe ɓiɓɓe ɓen fow. Kono ɓaa ben makko feƴƴini, heddii ɗon ɓeyngu ben makko e miññiraaɓe makko ɓen ɗiɗo. Tawi jooni kala jawdi ndi ben makko joginoo, ko on debbo neene sukaaɓe ɓen ɗiɗo, ko on ɗon jogitii jawdi ndin fow. Ɓaa hari fewndo on tuma kanko ko o paykun. On tuma on debbo ɗon ɓurnindini hakkunde maɓɓe haa o feƴƴini. O accani sukaaɓe makko ɓen jawdi ndin fow. Kala galleeji e teerenji ɗi ɓe marnoo, o windi ɗun e inɗe maɓɓe, o feƴƴini, o accidi ɓe ton. On tuma ɓee sukaaɓe ɗaa ɓaa ɓe fow ɓe yehi haa ɓe njanɗi. Alpha e miñiraaɓe makko ɓen ɗiɗo. Ɓe accani Alpha galle ɗe ɓe attinoo hoɗude e mun ɗen. Ɓe inni ɓaa kanko ko o gooto, yo wonu e ɗen galle ɗon. Wata o lanndito ɓe non kala galleeji ɗi ben maɓɓe marnoo, maa teerenji ɗi ben maɓɓe marnoo. Sabuna ɗun ɗon fow ko e inɗe maɓɓe waɗaa. Neene maɓɓe moƴƴiniino kaydiiji ɗin fow si feƴƴini. Alpha lutti e ɗen galle ɗon, kanko e ɓeyngu makko Maymuna. Tawi miññiraaɓe makko ɓen, kamɓe ɓe naɓanooma e postuji toowuɗi hedde ko laamu. Ɓe acci mo ɗon, tawi kanko jooni ko remugol, sabuna hari kanko ɓe wallitaaki mo no o janngira. Ko demal ɓe janni mo e aynugol, ko ɗun tun woni golle makko. Miññiraaɓe makko ɓen ɓe haajaaka e makko. Si o heɓay dépense, ko yo yaw o ɗaɓɓoya golle, o yaha ko geseeli, o remoya, yimɓe ɓen yoɓa mo. Hari mo heddornoo ɗon kadi teere mo ɓe accannoo mo. Ko ton o wonnoo remude, ko ɗon o heɓata dépense, ko ɗon o heɓata ko o soodana hoore maɓɓe conci. Tawi non ɗun ɗon yonataa ɓe, sabu ko ɓe fawtii kun hino ɗuuɗi. Ko ɗun wannoo hari o gollanoyay woɓɓe goo kadi, fii yo ɓe yoɓu mo heɓa ko o ɓeyditira e ko o mari kon. Miññiraaɓe makko ɓen fow hino mari jawle, kono ɓe haajaaka e ngurndan makko. Ɓe wattonortaa yili e makko, ɓe hikkinaa mo hay e nokku. A sikkay naa kamɓe hawti. Kala ko ɓe fotti kadi, hara hiɓe hoyfita mo, ɓe teddinaa mo, ɓe haajaaka e makko. Ko non ɓe wondiri e makko, yehi haa tawi si ɓe heɓii haaju sa, ɓe hollitataa mo. Hay si tawii o nanii o yehi, a taway hay gooto teddinaa mo, hay gooto haajaaka e makko sabu baasal makko ngal. Ɗum fow haɗaali Alfa, kanko o yahay o tawdee e maɓɓe ko haajuuji maɓɓe. Kono so o hewtii, so o haalii hay e gooto konsidirataa mo. Ɗum fow Mammadu Alfa hino muññii. Hay si tawii o gollii ko ngesa o heɓaali, o ɗaɓɓoyii golle o heɓaali, so o yehii o toroyke ɓe goɗɗum, a yi'ay hiɓe yawoo mo, yi'aa hiɓe jaasina mo. Ɓe inna mo kanko o kelɗaa, ko honɗum haɗi o wakkiloo? Kaa o rentaa kamɓe hiɓe wakkilii. Ko ɗon ɓe wonta ɓe haala mo ɗon, ɓe jaasina mo ɗon haa o hersa o yaha. Kamɓe ɗiɗo ko yi'uɗaa ɓe woo hiɓe ɓornii conci labaaɗi, hiɓe hoɗa e galleeji labaaɗi, hiɓe darna galleeji, ɓe woni yimɓe businessman ɓe, moolanaaɓe, anndaaɓe ko saare ton. Mammadu Alfa so hootii ko galle, saa'iiji goo hara hay ko ɓe ittira kooƴe ɓe alaa, wonaa fii soƴƴaare. Ɓeyngu makko e ɓiɗɗo makko on fow ko non ɓe wuuriri e hoore sonja, e hoore lette. Kono Maymuna hino muññanii moodi makko, hino ɗoftii mo, hino teddini mo e hoore mum. Ko non ɓe wondiri e hoore ngal baasal. Mammadu Alfa tawi si yehii ɗaɓɓoyii golle heɓaali, yehii ko miññiraaɓe makko ɓen ɓe okkaali mo, maa ɓe ñawlaali mo, o yahay ko kawtal o ñawloyoo ton. Ko non o jokkiri o ñawlii haa tawi jooni ñamaande nden hino ɗuuɗa ton. Ñandere goo o yehi o ñawloyii ɗon goɗɗo. Tawi on ɗon non o yurmetaake, o haajaaka. O ƴanti Mammadu Alfa haa o ronki. Mammadu Alfa inni hino ɗaɓɓude. Si heɓii, yoɓitay mo. Oya inni jonnan ñalaande. O inni mi jonnete janngo. O jonni mo ñalaande. O ari, tawi Mammadu Alfa heɓaali. O inni o accirtaa mo non, parce que o anndi Mammadu Alfa faala mo yawaade. O ƴetti Mammadu Alfa, o naɓi mo, o sokoyi. Ɓaa ɓe naɓii Mammadu Alfa, ɓe sokoyii mo, woni balɗe. Miññiraaɓe makko ɓen humpitii kotoo maɓɓe hino sokaa. Ɓe lanndii ko hombo soki kotoo maɓɓe, ko fii honɗun o sokanaa. Ɓe inni kotoo maa dey hino woodi ɗoo mo o ñawli, o jaɓaali mo yoɓutude non. On tuma ɓe yehi ɓe yiidi on ɗon, ɓe lanndii mo ko jelu. O haali ɓe yoɓi mo mbuɗɗin. Ɓaa kotoo maɓɓe yaltii Mammadu Alfa, on tuma o inni, "A, vraiment mi weltanike on moƴƴa. Si wonaano onon, mi luttayno ko kaso ga. Hara ɓeynguure an nden hino ko yaasi, hiɓe lettoo ton. On jaaraama moƴƴa." On tuma tun miññiraaɓe makko ɓen inni, "Eey, ko ɗun goy, ko sabu ɗun waɗi haa men inni jooni, ɓaa men alaa nii nii mbuuɗi waaliiɗi, yo men yeeyu ngesa mbaa mban, men ara, men waawa ma yaltinde fii yaa yaw dankoɗaa ɓeynguure maa nden." On tuma tun Alfa Umar ŋalɗi, jiɓii ko honɗun ɓe waɗirani ɗun ɗoo. Tawi non kon ko ɓe haali ɗon wonaa goonga. Ko kamɓe ƴetti mbuuɗi maɓɓe, ɓe ari ɓe yoɓi fii yo yaltu. Wonaa ngesa mban ɓe yeeyi, ko fii no ɓe hettira ngesa mban. Kanko wona hara jooni o alaa hay fus, yawti galle maɓɓe ɗen. Alfa Umaru inni ho'o, ko goɗɗun goo kay yeeyuɗon, hara naa ngesa an mban, ko mban ɗon mi hoolori. Ko ɗoo mi woni ittude dépense, ko ɗoo mi woni heɓude ko min woni feƴƴinirde kon. Tun ɓe inni, "A, menen dey men yeeyii mba. Sooduɗo on non, nii nii o fuɗɗike gollugol, alaa ko min waawi, kaydiiji siiñaama. Ɓaa Alla waɗii a yaltii, yahu wakkiloɗaa gollaa haa heɓaa mbuuɗi, yahaa soodoyaa, an kadi wakkiloɗaa seeɗa." Tawi Alfa Umar alaa ko waawi. Ɗun non, ɓe fenan mo. Ɓe inni ɓe yeeyii ngesa mban, tawi le ɓe yeeyaa mba. Ɓe ƴettu mbuuɗi maɓɓe, ɓe yaltini mo fii hendagol ngesa mban. Inna mo kadi ɓe yeeyu mba prix joltuɗo, embere ko o ñawlii kon. On tuma Alfa Umar inni, "Jooni, ɗon anndi ko honɗun mi faalaa?" Si a hettike vidéo on haa ɗoo, haray wata yejjutu abonagol ngol, layka vidéo on kadi. Ko yo ñawlan mbuuɗi, embere ɗi o soodi ɗin, mi yaha mi jonnitoya mo, mi hetta ngesa mban. No gasa mi heɓoyay sooduɗo ngesa mban ɓuri ko o soodi kon. On tuma mi artay mi jonnita on mbuuɗi mon ɗin. Miññiraaɓe makko ɓen ɗiɗo ɓe jaɓaali. Ɓe inni, "A, en tout cas ɗoo menen men anndaa. Ɓaa a yalti, ndaar no heɓiraa goɗɗun goo, ɗaɓɓu golle, ko a gorko." Ɓe acci mo ko won ɗon, ɓe yehi. On tuma Alfa Umar yiltiti, jooɗii kañun tun e nduu suudu. Hino aani, hino seytini, e hino alaa ko o waawi. On tuma Alfa Umar yehi jooɗii mijitii, inni ɗoo jooni, alaa woo ko heddanii lan ko saare ɗoo. Ɗoo ko solution mi haani ɗaɓɓude. Solution arano on, mi yeeya galle ɗen. Ɗimmo on, mi yalta mi yaha ɗaɓɓere. O miijitii ɗon haa o inni ɗoo solution ɓurɗo moƴƴude on, ko yo yaltu o yaha o ɗaɓɓa. Ko ɗun non ɓuri mo moƴƴande. Si naa ɗun so o yeeyii galle ɗen, o anndaa so o yaaway heɓude terrain, maa si tawii so o faaloyaama soodoyde terrain, si hawrii haray seeraa haa tawata o waawataa mo soodude. O inni jooni o yahay ɗaɓɓere. On tuma o ari o haalani ɓeyngu makko ko honno affaire on feƴƴiri. On tuma ɓeyngu makko yurmaa mo haa wulli. Tawi Alfa Umaru kan kadi o yurmaama ɓeyngu makko, sabu no ɓe wuuriri non e hoore baasal, e hoore jaasinegol, e anngal hikkinegol hay nokku. On tuma ɓeyngu makko inni, "Awa, mi nanii ko wi'uɗon kon. Jooni ko honɗum ƴettuɗon feere? O inni jooni min hilan faalaa yahude ɗaɓɓere. Mi ndaara si tawii ɗum ɗoo sansanto en seeɗa. On tuma ɓeyngu makko Maymuna inni alaa ella, ɓaa alaa ko wawɗen. Yehee ndaaron si on heɓoyay onon kadi. Ɓaa kanko e ɓeyngu makko ɓe fotti wondema yo yahu, o ndaari o tawi o alaa mbuuɗi ɗi o yaara voyage. O tanƴinaaki kadi hay e nokku ko o heɓoyta mbuuɗi, si wonaa himo mari njaatigiijo ko nder saare ton. On non kadi ko neɗɗo moƴƴo, hino tambitii mo moƴƴa. Kala ko o heɓoyaali, ko miñiraaɓe makko ɓen, si o arii e on ɗon, on ɗon okkay mo, maa wallitoto mo. On tuma o yehi e on njaatigiijo makko ɗon, o haalni mo situation on fow, ko honno feƴƴiri, ko honno baaba-gootooɓe makko ɓen jogitori mo, ko honno ɓe sakkitori, ngesa makko mban yeeyaama, jooni alaa ko o waawata heɓude golle nder ton. On tuma o inni mo, mi faala yaa ñawlan ɗoo mbuuɗi seeɗa, mi faala yaltude mi yaha ɗaɓɓere. Mi ndaara min kadi si ɗum ɗoo sansanto lan seeɗa. On tuma on goreejo makko ɗon ndaari tawi ko oo ɗoo wonaa gerdeede kon hino satti, hino yurmi. O inni awa mbarin alaa ella. Mi wallitoto ma yeru ko faalaɗaa kon. Mi heɓante paasi e ko waawaa ñaamude ko laawol haa hewtoyaa. On tuma njaatigiijo makko on ƴetti mbuuɗi buy okki mo. Inni jaɓu ɗii ɗoo, a paasiray ɗii ɗoo. Ñaamaa ɗii ɗoo ko laawol. Si a hewtoyii ko fokkutuɗaa ton, si a tawii golle welaa heɓude ton, ƴettaa ɗii mbuuɗi ɗoo, ɗaɓɓaa ko soodaa, yeeyitaa, maa gollitiraa. A nani? On tuma Mammadu Alfa inni awa. Jaɓi mbuuɗi ɗin, weltanii njaatigi makko moƴƴa. Jarni mo, du'anii mo, inni awa dow ɓeynguure an nden hino ga, haray mi waynorike ma kadi. Yandi, wattunoraa lan yili e ɓeyngu an e ɓiɗɗo an on, haa mi ara, mi ɓooyoytaa si Alla jaɓi. Ɓe waynondiri. Mammadu Alfa arti ko makko, o tawi ɓeyngu makko e ɓiɗɗo makko on. O waynii ɓeyngu makko, o inni himo yahude ɗaɓɓere ko ɓe haldi kon. On tuma ɓeyngu makko yurmaa moodi makko moƴƴa, inni awa, Alla yo on hewtoy e jam, yandi hara o yejjitaali men, hara on ɓooyoyaali ton kadi. Hiɗon andi ko minen tun woni ga. Miɗo rentino wona ɗon gerdeede non fii heɓugol dépense. Jooni non ɗon andi min ko mi debbo, ko wawɗon ko mi waawataa ɗum ɗon. Yandi wata on ɓooyu ton. On tuma Mammadu Alfa inni mo alaa ella, mi ɓooyoytaa si Alla jaɓi. On tuma o fokkiti. O fokkiti o heɓaali oto ko o yaara. O inni jooni yo seppu. On tuma o seppi e nder balɗe. O hewtoyi ɗon e saare. O inni a, ndee saare ɗoo dey hino gasa si mi wonii ɗoo mi heɓay ɗoo ko mi golla. O inni jooni yo ɗaɓɓu ko o wona. Ɗon kadi Alla jarribii mo kadi. O fotti ɗon kadi e neɗɗo luwinoowo cuuɗi. Neɗɗo kadi mo anndantaa hoore maa, o feewaa few. Ko janfagol tun e ɗaynugol woni golle makko. Kala mo o haldi, o firtay. Kala mo o jokkondiri, kala mo o gollondiri, on tigi ninsay. O fotti e on ɗon, o haalni mo, neeɓaali ko o ari ko saare ɗoo, himo faalaa ko o wona. On tuma on ɗon inni mo, a, si tawii hiɗa jogitii mbuuɗi, min dey ko mi jonniroowo cuuɗi. Arii hen mi holloya ma suudu ko mi jogitii kon nii nii. Ko wooturu non heddii. Si a hittinaali goɗɗo ƴettay ndu jooni. Mammadu Alfa hoolii ɗum non ɓe yaadi. Mammadu Alfa anndaa oo ɗoo naa neɗɗo feewuɗo. Saare nden fow non hino anndi oo ɗoo ko neɗɗo polompalanjo, o feewaa. Mammadu Alfa hoolii oo non, hiɗa anndi neɗɗo bonɗo ko haala moƴƴinirta. O konvenkiino mo haa oya hoolike. Mammadu Alfa yaadi e makko. On tuma o inni, jooni en wonday e nduu suudu ɗoo. Parce que ndu mi innuno ma ndun, ndun ɗon njaatigiijo an goo jonnirii ndu. A yii ko mi haalan maa kon. A yii hay ɓe fuɗɗondiraali, o fuɗɗike hollude Mammadu Alfa anngal peewal. On tuma ɓe wondi ɗon balɗe, tawi ko o yooɓinanoo kon woɗɗike. Heddike mbuuɗi o jonnanoo ɗin fii so o hewtoyii, yo o ɗaɓɓu ko o njulora ɗi. O inni jooni o yaltu o ɗaɓɓa golle. O yalti o ɗaɓɓi o heɓaali. On tuma o jooɗii o miijiti o inni ndaara min, ko remugo mi ɓuri waawde, ko ɗum mi ɓuri anndude. Habbo mi lanndoo oo njaatigiijo an ɗoo, mi ndaara si tawii o wallay lan mi heɓa ngesa. On tuma o ari o lanndii njaatigiijo makko on, o inni min dey mi arii ɗoo hilan faalaa golle. Kono min golle an ɗe mi ɓuri waawde ɗen, ɗe mi ɓuri anndude fii mun ɗen, ko ngesa, ko remugol. Mi anndaa si tawii a waaway lan wallude mi heɓa ngesa moƴƴa, hara ko leydi wurndi, hara demmbataa ndiyan kadi. On tuma on njaatigiijo Mammadu Alfa ɗon inni, a si tawii ko ngesa ton faalaɗaa, ɗum hino weli heɓude ɗoo. Min fewndo ɗoo mi jogitaaki. Kono non hilan mari ɓe mi woni golludude ɓen, ɓen ɗon si mi lanndike ɓe, woopataa hara ɓe mari ngesa mba nanta hoore maa, ɓe gollitirtaa mba. On tuma Mammadu Alfa weltii, miijii e ɓernde mun inni, a, oo ɗoo dey so walli lan ɗum ɗoo, haray mi jogitoto mo njaatigi, tanka hilan e ndee saare ɗoo. On tuma njaatigi makko woni ɗon balɗe, arti noddi Mammadu Alfa, inni ko wonoɗaa lan lanndaade kon, mi heɓi. Hino woni ɗoo njaatigiijo an jogitiiɗo ɗoo geseeli. Himo jogitiiɗo non ngesa, ko ngesa moƴƴumba, leydi ndin hino wuuri. Kala ko waɗuɗaa ton, njanɗay, barkay. Remayɓe ɓen ɗoo fow mo kala hino faalaa henndaade ngesa mban. Kono non min mi yehi mi etii ɗon haa O inni jooni alaa ella. Si tawii hiɗa mari coggu mabba, o yeeyete mba. Mammadu Alfa inni ɗun ɗoo wonaa ella, ilan jogitii. Jooni habo mi jonna ma mbuuɗi ɗin, yahaa jonnoyaa mo. On tuma o ƴetti mbuuɗi ɗi njaatigiijo makko on jonnunoo mo ɗin ko maɓɓe, o jonni ɗi njaatigi makko, fii yo njaatigi makko yahu soodanoya mo ngesa mban. On tuma oya ƴetti mbuuɗi ɗin naɓi, artinni mo Mammadu Alfa, wo ko yaa habbo e nder balɗe ɗiɗi. On tuma yaaden, o holla ma ngesa mban. Ɓaa wonii ɗon balɗe ɗiɗi, njaatigiijo makko on ari inni jooni yehen mi holla ma ngesa mban. O ƴetti Mammadu Alfa ɓe yaadi haa ko ngesa. Ɓaa ɓe hewtii ko ngesa, tawi ngesa mban ko dunkiire. Hino heewi tew ndiyan. Njaatigiijo makko on hino anndi ko mban ngesa ɗon oya wonno wi'ude no yeeyude. Himo anndi ndiyan ndembay ton, goɗɗum moƴƴataa ɗon fayda. Haa ɓe hewti, Mammadu Alfa inni, "Eh, ko mbaa ɗoo min no yaa soodanan? Te pourtant mi haalanoo de, mi innuma mi yiɗaa ko dembata ndiyan, mi yiɗaa ko tawata sa remi moƴƴataa. Ɗun ɗoo moƴƴaa e an, min mi waawataa remude ɗoo." On tuma njaatigiijo makko inni, "A, menen de ko mbaa ɗoo ngesa men jogitii. Si hawrii a remay, ko ɗoo geseeli ɗin fow gaynaama soodeede. Si a faɗii mbaa ɗoo, a heɓataa hay e nokku ko gollaa ɗoo." On tuma Mammadu Alfa inni jooni, yehen o jonnita lan mbuuɗi an ɗin. Ɗun njaatigiijo makko inni, "Ohoye, on ko ɗun ɗoo woni golle makko. Yer ko o marnoo ɗoo kon fow, o yeeyiti, o yehi. Min e makko men anndindira, ko ko saare ɗoo o ari, men anndindiri ɗoo. Mi anndaa ko honto o iwri, mi anndaa ko honto o jeyaa." On tuma Mammadu Alfa ŋalɗi. Aani, tawi alaa ko o waawi jooni. On tuma njaatigiijo makko on acci mo ɗon yehi. Inni jooni ndaaru ɗon ko honno warrata. On tuma Mammadu Alfa tawi jooni yo ndaaru si heɓay solution no o waawata gollirde ɗon. On tuma o fuɗɗii duulaade, o ɓora geenal ngal, o ndaara so o waɗanay ndiyan ɗan gaawi. O fuɗɗii jesande ndiyan ɗan gaawi. E nder ko o wi'i ko yo liɓu geenal ngal, o liɓi ɗon haa nokku tun, o yi'i ɗon keesuhoy ɗiɗoy. Koy keesuhoy non, o meeɗaa yi'ude sifa makkoy. On tuma o ari. O inni yo udduto o ndaara. Kono o miijitii, o inni jaraa himo uddita. Jooni yo hootu haa ko galle, o uddita koy ton, o annda ko honɗun woni ton. Ƴetti keesuhoy koy, o fokkiti hootugol ko suudu. Ɓaawo yehi haa o hewtoyi ko nder suudu, o jooɗii. O inni koy keesuhoy ɗoo, hino nannditi wa si ko jawle woni e makkoy. Jooni yo mi habbo haa njaatigi an arta kiikiiɗe, mi haalna mo, min uddita koy, min ndaara ko honɗun woni nder ton. Mammadu Alfa udditaali koy anndi ko honɗun woni nder ton. O habbi haa njaatigiijo makko on arti. Ɓaawo hollii koy njaatigi makko, ɓaa njaatigiijo makko yi'ii koy keesuhoy, o ŋalɗi tawo, o huli. O jiɓii tawo anndude ko honto o itti koy keesuhoy ɗoo. Parce que kanko himo anndi ko sugu koy keesuhoy ɗoo o wonata nder ton, ko kaŋŋe e jaaman. On tuma o lanndii Mammadu Alfa, o inni, "Ene Mammadu Alfa, ko honto ittuɗaa koy keesuhoy ɗoo?" O inni, "Ko ko ngesa ko naɓuɗaa lan ɗon. Ko ɗon mi yi'i koy. Ɓaa non mi anndaa ko honɗun wonta nder ton, min ne yo mi addu mi holla ma." On tuma o inni, "A, hiɗa anndi ko honɗun woni nder gaa?" O inni, "Mi anndaa." O inni, "Ko woni nder gaa ko kaŋŋe e jaaman." Tun Mammadu Alfa inni, "A, awa, jooni ko honno? Ƴettu gokkun, mi ƴetta gokkun." On tuma njaatigiijo makko on inni, "E, awa ɗoo non haray a moƴƴini. Jooni habbo naɓen koy, maren koy ɗaa haa bimbi." Haa ɓe haldii ɗun haa ɓe fotti, njaatigi makko yehi. Inni, "Si min senndii koy ɗoo keesuhoy ɗiɗoy, haray min fayda mi bulɗi. Oo ko neɗɗo mo anndaa huunde nii. Si wonaa ɗun o ƴetta sifa koy keesuhoy ɗoo, o ronka anndude ko honɗun woni ton." On tuma njaatigiijo Mammadu Alfa on anniyii ɗaɓɓay feere haa tawata Mammadu Alfa henndotaako hay e fus e ndin jawdi ɗon. On tuma o jooɗii o miijitii haa o hetti feere. O inni jooni yo yahu ɗon e woɓɓe goo. Ɓen ɗon himo anndidi ɓe e lanɗo on. Hiɓe ɓattii lanɗo on moƴƴa. O haalna ɓe, o sowinsina ɓe fii no ɓe henndora jawdi ndin hara o yoɓay ɓe. On tuma o immii o yehi, o tawoyi ɗon mawɗo goo o haalni mo. O inni mo himo mari njaatigiijo, himo yeeyunoo mo ngesa. O yehi ko ngesa ton non, o yi'ii ton keesuuje wonduɗe e jawle. Jooni ko o faalaa, si weetii bimbi, ko o yahu o haalna lanɗo on wondema on koɗo makko ɗon hino wujji mo mbuuɗi. Jooni non haray ko yo o wallito mo. Si o wallitike mo, si hawrii o foolii haa lanɗo on jonnitii mo keesuhoy jawle ɗen, on tuma o yoɓay mawɗo on. O haalni on ɗon mawɗo ɗun. Mawɗo on inni, "Awa, mi wonoyay seedee maa." O ƴehi e mawɗo goo kadi, o haalni on ɗon. On ɗon kadi inni wonoyay seedee. Yer mawɓe ɓe o anndi hino ɓattii lanɗo on ɓen fow, o yehi ko maɓɓe, ɓe fow ɓe ƴettani mo garanti, ɓe wonoyay seedee makko. On tuma o hooti, o waaloyii. Tawi non mawɗo mo o sakkitii yahugol ko mun on, o haalanno mo, si weetii tun, yo o immin poliisi, ara nannga mo, fii yo ɓe yaawu humpitaade, ɓe inna ɓe ñaaway mo jooni. Ɓaa weetii, ɓen ɗon ari ko dambugal Mammadu Alfa konkani mo. Inni Mammadu Alfa, lanɗo saare on hino ɗaɓɓutude ma. Wo hiɓe faalaa yo yiidu jooni jooni, ko ye yaadu non. On tuma ɓe ƴetti Mammadu Alfa, ɓe naɓi mo haa ko yeeso lanɗo on, ɓe joƴƴini mo. Tawi ɓe haalaniino lanɗo on. Ɓaa ɓe hewti, on tuma lanɗo on fuɗɗii mo lanndaade. On tuma lanɗo on inni, "Ko hombo addi oo suka ɗoo ɗoo?" Après tun, njaatigiijo Mamadou Alpha on immi, inni, "Lanɗo on, oo ɗoo ko njaatigiijo am. Mi anndaa ko honto e aduna on o iwri. O ari haa ɗoo, min mi yi'ii mo, mi yurmaa mo. Mi inni yo ar men wonda. O ari men wondi. On tuma mi ƴetti mo ɗon, mi naɓa mo ɗon nokku goo, fii yo gollu ɗon o heɓa ko o wuurira. O immi o yehi ko ngesa ton, tawi hila mari ton keesuuje wonduɗe e jawle. Mamadou Alpha acci haa mi iwi ko gesa. Mi anndaa ko honno o ɗaɓɓitiri ton haa o yi'i keesuuje ɗen ko ɗe woni ɗon, o ƴetti ɗe. Ndin jawdi ɗon ko ben an accannoo lan ndi, fii ko mi wallitora. Jooni non o ari, o etike haa o yi'ii ɗe, o ƴettii ɗe. Ɓaa mi anndii ko kanko ƴetti keesuuje ɗen, mi fanki buuɗe, mi yehi mi noddoyi wallitotooɓe lan, fii yo ɓe nanngu mo, ɓe adda mo gaa. Si naa ɗun, si tawi ko min tun, no gasa o foolay lan. Ko on tuma mi yehi mi noddoyi ɓee ɗoo fii yo ɓe wallito lan. Ɓe ari ɓe ƴetti keesu on e hino mo ɗoo. Ko ɗun waɗi haa min addi mo ɗoo." On tuma tun Mamadou Alpha ŋalɗi, huli moƴƴa. O sikkaano ɗun ɗoo heɓiray mo nii. On tuma lanɗo on inni Mamadou Alpha, "A nanii ko oo ɗoo haali kon? An kadi haalii, honɗun wi'uɗaa? Haalu no woniri non." On tuma Mamadou Alpha inni, "A, min dey oo ɗoo ko njaatigiijo an, ko goonga. Mi iwu ko amen, mi ari haa ko maɓɓe ɗoo, min yiidi. O inni himo mari suudu wirnirteendu. O jonni lan suudu makko ndun, min wondi ɗon. Mi jonni mo mbuuɗi, min hilan faalaa ngesa, moƴƴa e mba demal. O naɓi lan ɗon nokku goo, tawi ɗon ko dunkiire. Goɗɗo waawataa remude ɗon. Mi inni mo ɗoo, min mi waawataa remude ɗoo. O inni ko ɗoo mi waawata remude le. O alaa ngesa goo. On tuma, mi inni yo jontan mbuuɗi an ɗin, ɗaɓɓoya nokku goo. O inni lan yiiɗo lan ngesa mban on, on naa ɗoo jeyaa, o yehi. Ɓaawo haali ɗun ɗon, o acci lan ko ngesa ton, o hooti. Mi ndaari, mi tawi, ɓaa ko ɗon mi yi'i, yo mi ndaaru si mi heɓay feere no mi gollira ɗon. E nder mun, mi fuɗɗii liɓude geenal ngal. Mi liɓi ɗon haa nokku, min yo mi jesan ndiyan ɗan gaawi. Ko e nder mun mi yi'ori koy keesuhoy ɗoo. On tuma mi ƴetti koy, mi addi koy ko galle. Mi haalani mo ko honno mi yi'iri koy, mi haalani mo kadi men sennday. Ko ko weeti bimbi ɗoo mi yi'i yimɓe hino arani lan, ɓe inni lan wo hiɗon soholi lan. E hoore mi anndaa ko honɗun addi lan ɗoo. Ko nii men waddiri. Min mi wujjaali mo. E min le min wonaa mi wujjoowo. Hino woodi ko maapini lan hara naa wujjugol." Ɓaa Mamadou Alpha gaynii haalude, on tuma lanɗo on ŋalɗi, jiɓii seeɗa. Parce que o anndaa ko hombo o du'aa hoolaade. Parce que haaluɗo woo, a sikkay ko on ɗon mari goonga. On tuma o inni, "Enee, ko hombo e mon mari seedee?" On tuma tun njaatigiijo Mamadou Alpha on inni, "Min ɗoo hilan mari seedeeɓe. Ko hay ɓee wonɓe takko maa, hiɓe anndi ben an ko marnooɓe jawdi, hiɓe anndi kadi ben an hino accirnoo lan jawdi." Ɗun goɗɗo e minisirɓe makko ɓen immii kisan inni, "Min dey hilan seedii wondema oo ɗoo ko kanko jeyi jawdi ndin. Oo suka ɗoo, o faala mo janfaade. Ɓaa naa ɗoo o jeyaa, o wujja mo jawdi ndin, o natta." On tuma on ɗon mawɗo jooɗii. Neeɓaali tun kadi mawɗo goo kadi immitii kadi. "Hilan anndi oo suka ɗoo ko kelɗuɗo. Kono Mamadou Alpha oo ɗoo ko wujjoowo. Ñanndere goo mi yi'i himo dogira jemma. Mi anndaa si tawii ko honto o iwri wujjugol. Mi anndaa ko homɓe jokkunoo mo. Kono non oo wonaa holniiɗo." On tuma mawɓe ɓe o haldunoo ɓen fow mo kala immii seedii e hoore makko ko kanko mari goonga, tooñi Mamadou Alpha. On tuma wonɓe nder ton ɓen fow mo kala ŋalɗi, watti ndaarde Mamadou Alpha. Fow fuɗɗii hésitaade e Mamadou Alpha. Ɓaa mawɓe ɓen fow seeditike ɗun ɗon, on tuma Mamadou Alpha aani. Hino kanko ko o koɗo ɗoo. E hino le ɓee seeditiiɓe ɗoo fow, ko ɓee ɓattii lanɗo on. O anndaa ko honno o gerdata. On tuma o darii, ndaari o tawi o alaa ɗoo yaltirgal. Kono hakkille makko ɗen ko yehi, ko ɓeyngu makko e ɓiɗɗo makko on. Parce que ko o acci ɓe ton, miññiraaɓe makko ɓen haajaaka e maɓɓe. Si tawii wallitoto ɓe, ko goree makko. On tuma ɗun maapini mo ɗon moƴƴa. On tuma lanɗo on inni, "An kadi no Mamadou Alpha, ko hombo woni seedee maa?" On tuma Mamadou Alpha inni lanɗo on, "Min ko mi koɗo ɗoo. Mi anndaaka ɗoo, mi anndaa ɗoo hay e gooto. Mi alaa ɗoo seedee. Jooni haray ko onon anndi. Kala ko tawɗon hiɗon waawi lan waɗude, haray waɗee lan. Min ɗun ɗoo feƴƴitii lan hakkille. Min gila mi maandii ko annde e sunu tun mi woni e mun. Hay si on accitii lan min fayda saa ko mayde nden ɓuranimmi. Ngurndan ɗan jooni welataa lan few." Hakke man ko o découragé kon, sabu ko musiɓɓe makko ɓe woni mo waɗde ko saare maɓɓe kon, e ko o ari e ndee saare ɗoo kadi, o tooñaa ɗee tooñe ɗoo. On tuma wonɓe nder ton ɓen fow, mo kala yurmaa Mamadou Alpha, sabu ko o explique on ko honto o iwri, ko honɗun o acci ɓaawo makko. On tuma lanɗo on inni, "A, ɗoo jooni en alaa feere. O alaa seedee. Ɗoo hiɗon anndi sariya leydi men ndin. Kala wujjuɗo ko yo soke haa o maaya. Ko ɗun woni sariya men on." Ɓe inni, "Nannge Mamadou Alpha, naɓon mo sokon." On tuma ɓe nannge Mamadou Alpha, ɓe naɓi mo ɓe sokoyi. On tuma ɓe inni, "Jooni, ƴettee keesu hunkun, jonniton njaatigi makko, ɓaa ko kanko jeyi jooni. On tuma ɓe jonni mo keesun kun, o jaɓi kun himo weltii moƴƴa. Himo anndi ɗoo jooni o seedii e baasal. On tuma o fokkiti yahugol. On tuma tun lanɗo on inni, "Hey, hino woodi taw ko heddii. Jooni ɓaa wi'i ko jaaman e kaŋŋe woni nder ton, arii udditaa men ndaara si tawii ko ko haalɗaa kon hara ko goonga." On tuma njaatigiijo Mammadu Alfa on yiltiti inni, "Awa, awa ɗun naa ella non. Habbee mi holla on." On tuma o ƴetti keesun kun, himo weltii, himo hoolii o hettay goonga. O ari o joƴƴini kun yeeso lanɗo on, on tuma o fuɗɗii kun uddutude. On tuma ɓaawo udditii keesuhun kun, tawi ko woni ton ko seeniiji kaŋŋe e jawe mun e jaaman. Ɗun hino waɗaa haa keesuhun kun heewi tew. Jamaa on fow ari mo kala hino ndaara. On tuma o inni, "Awa lanɗo on, ndaaree ɗoo non jooni, seedee ko mi haalani on kon ko goonga. Ndii jawdi ɗoo ko mawɓe an ɓen accani lan ndi'i. Ko mi haalani on kon, ko ɗun woni goonga." On tuma o fuɗɗii townude seenji ɗin, liññita, nokka kaŋŋe on buy, yaltina fii hollugol lanɗo on. On tuma lanɗo on immii ari haa takko keesuhun kun, o fuɗɗii ndaarude jawe ɗen. Ɓaa lanɗo on fuɗɗike non ndaarude jawe ɗen, o ndaari haa tawi o fuɗɗike anndutude seenji goo e jawe goo e ɓoyle goo. On tuma o ndaari o tawi ɗee jawe ɗoo, ko ɓiɗɗo makko jiwo jeynoo ɗun ɗoo. Tawi non on jiwo ɓiɗɗo lanɗo on ɗon ko hewtunooɗo jombegol, ƴamaa haa goro toolii addaa tolnaa, peera on saataa. Haa yehi haa heddike ñallal gootal, ñande weetay peera on, haa weetii ɓe yehi ko saambur makko, ɓe yi'aali mo ton. Hay e gooto anndaa ko honto o yaari. Ɓe ɗaɓɓiti mo ton haa ɓe ronki, ɓe yiitaali mo. Gila ɗun non, hay gooto anndaa ko honto o woniri, hay e gooto yiitaaki mo. Tawi ɗen jawe ɗon, ko ɓiɗɗo makko on jeynoo ɗen jawe. On tuma o anndi, o inni ɗee jawe ɗoo ko ɓiɗɗo an on jeynoo ɗee ɗoo, saatananooɗo peera. Mi anndaa non ko hombo waɗi ɗun ɗoo, gila ɗun kadi mi yiitaali ɓiɗɗo an jiwo on. On tuma o inni yo njaatigiijo Mammadu Alfa on hibbu keesuhun kun o ndaara. Ɓaawo hibbii ko wonnoo ko keesuhun kun fow kon, on tuma ɓe yi'i ton hoore neɗɗo maynooɗo neeɓi, hino jillondiri e kaŋŋeeje ɗen, ɗun fow hino hawtondiri nder ton. On tuma tun lanɗo on inni, "Aa, ko an e ben maa e ɓee seeditaniiɓe ma ɗoo, ko onon ɗoo haldi fotti wari ɓiɗɗo an on? Ko honno warirɗon mo? Ɗoo on nangike. Ɗun ɗoo ko hoore ɓiɗɗo an nden on nii. Ɗun ɗoo kadi ko jawe ɓiɗɗo an on nii. Ko saatananooɗo peera, hari o jiwɗi." On tuma lanɗo on inni, "On haalanay lan ko honno warirɗon ɓiɗɗo an on, e ko honɗun waɗi haa warɗon mo?" On tuma ko woni nder ton kon fow kadi ŋalɗiti. Lanɗo on inni, "Haalnee lan jooni, si wonaa ɗun on foppu mi waray on." On tuma minisirɓe makko ɓen immitii kisan inni, "Ko Mammadu Alfa attii haalde kon, ko ɗun ɗoo woni goonga. Menen ɗoo hari men wallitoto tun woni oo ɗoo, ɓaa ko nder saare ɗoo o jeyaa, meɗen anndi mo. Kono hari men anndanaa fus e mu'un. Kanko tun men wonnoo wallitaade. Ko ko Mammadu Alfa haali kon woni goonga. Men anndaa ndii jawdi ɗoo ko honto ndi iwri, e ko honto ndi maranoo." On tuma tun njaatigiijo Mammadu Alfa on kan kadi, o ari yeeso lanɗo on. O inni ko Mammadu Alfa haali kon, ko ɗun ɗoo woni goonga. Kono o tindiniri non tigi yaari. Fawaaki ɗon, ɗuytaaki ɗon. Min ben an waasuɗo haa maayi. Enen men jibina e hoore baasal, ben an maayi e baasal, fus men alaa. Ko mi haali ɗoo kon fow, hari ko fii janfagol mo. Yandi yaafee lan, min mi haalnii on wonaa goonga, ko o haali kon woni goonga. On tuma ɓaawo gaynii haalde ɗun, lanɗo on inni, "A gaynii haalude? Si a gaynii haalude, an e seedeeɓe maa ɓen, on foppu mi waray on, yokke ko warɗon lan ɓiɗɗo on kon. Parce que ko haalɗon kon, min ko ɗun ɗon mi waɗi ko goonga, wonaa ko oɗa haali kon." Tawi lanɗo on kanko, o hoolaaki haa jooni wondema wonaa kamɓe haldi fotti wari ɓiɗɗo makko on. Parce que ɓee seediiɓe ɗaa, ko nder laamu makko nder ton tawaa. On tuma o inni jooni, yo ɓe yahu haa janngo. Haa weeti, lanɗo on nodditi yimɓe ɓen fop, ari darii, haalani jamaa on fow. Inni ko teddungal mon yo jamaa, ko ɓee ɗoo haldi fotti fii warugol ɓiɗɗo an on. Peera makko on hari no saataa. Haldi ɓe fotti, ɓe yehi ɓe wari mo, ɓe ƴetti jawdi ndi mi okkunoo mo ndin fow, ɓe naɓi ɓe iroyi. Hande non, Alla wirtii ɓe. Jooni non, alaa woo ko ɓe ñaawirtee si wonaa waregol. Kamɓe wonaa sokegol, wonaa waɗegol goɗɗun goo, ko waregol direct. Ɓaa weetii bimbi, ɓe ñaawi ɓe, ɓe wari ɓe. E hino ɓe anndanaa hendu, kono ko bonki maɓɓe waɗi haa lanɗo on wari ɓe. On tuma lanɗo on inni, jooni yo Mammadu Alfa yaltu, accitee mo, anndanaa e mun fuy. On tuma ɓaa ɓe accitii Mammadu Alfa, o hootiti ko Sambur, ko kanko e njaatigiijo makko on ko ɓe wonnoo ton. O yehi o tawi ma keesun heddiikun hikun ton. Hari ko keesuy ɗiɗoy, ko gootun kun naɓanoo. Kuma hino ko Sambur ton nandi ɓe yi'aano kun. On tuma o inni habbo o ƴetta keesun kun, o nattana kun lanɗo on. O ƴetti keesun kun, o yehi haa o tawoyi lanɗo on. O inni ko keesuhoy ɗiɗoy hari. Kuma nandi ɓe yejjutu kun ton, maa hara ɓe yi'aali kun. Ɓaa non a inni ko ɓiɗɗo maa jeynoo koy ɗoo, e hino koy ɗoo mi jonnitii ma. On tuma ɓaa o jonnitii lanɗo on, lanɗo on weltanii mo moƴƴa. Inni an dey ko a neɗɗo moƴƴo, ko a neɗɗo kelɗuɗo. Sabuna, wonaa mo kala yi'irta jawdi fotayndi nii, jonnita ndi joom mum. Vraiment, yo Alla yoɓe ko moƴƴi. Jooni non min ko min woni lanɗo on. Alaa ko mi waɗi ndee jawdi ɗoo. Min hilan heewi tew jawle. Kala ko mi faalaa ko ɗum waɗetee. Mi sohlaa ndii jawdi ɗoo. Ɓaa non ko a neɗɗo kelɗuɗo, laaɓuɗo ɓernde, moƴƴuɗo jikku, ndii jawdi ɗoo fow mi okkii ma ndi. Naɓu ndi, wallitoraa ɓeynguure maa nden. Ko a neɗɗo moƴƴo. Wondugol e sugu maa hino moƴƴi. Lan hatonqini e wawɗo wa sugu maa. Neɗɗo nunɗuɗo, feewuɗo, laaɓuɗo reedu. On tuma Mammadu Alfa jaɓi ɗee kaŋŋeeje, hino weltii, hino anndi ɗoo si hooti, kala ko mankannoo ɓe kon, o waɗanay ɓe, o weltinay ɓeyngu makko, ɓiɗɗo makko on. O yahay o soodoya terenji, o darnana ɓe kadi galleeji labaaɗi. On tuma lanɗo on inni, "Sa faalaama yahude, aru rewaa ɗoo. Mi immindinte e gardikooru ɓe e yaadaa e mun. Parce que si ɗa jogiti sugu ndii jawdi ɗoo fow, holnaaki an tun ya jogo ndii jawdi ɗoo inna a hootay. Wata woɓɓe sakko ma jaɓita ndi. Mi immindinte ɗoo e woɓɓe ɗowtayɓe ma haa hewtoyaa ko mun." On tuma ɓaa weeti bimbi, Mammadu Alfa ari ko lanɗo on, lanɗo on immindini mo e gardikooru ɓe fii yo ɗowtu mo haa o hewtoya ko maɓɓe. On tuma ɓe fokkiti yahugol ko Mammadu Alfa en, ɓe buy mo kala hino rondii. E nder ko ɓe arata kon, jaka ɓeyngu makko yaltinanooma ko suudu ko accunoo mo ɗon. Miññiraaɓe makko ɓen, ɓe heɓiino problemji haa ɓe ari, ɓe yeeyi terenji ɗi ɓe marnoo ɗin fow e galleeji ɗi ɓe marnoo ɗin fow. Ɓe ari kadi ɓe yaltini ɓeyngu makko, fii yo ɓe hettu ɗen ɗon galle kadi ɓe yeeyita, fii yo ɓe waaw regilde problemji maɓɓe ɗin. Haa ɓe waɗi ɗum ɗon non ɓaawo makko, tawi goreejo makko on hino ton. Ɓeyngu makko ƴetti ɓiɗɗo makko on, ɓe yehi ko goreejo makko on, ɓe woniroyi ton. On goreejo makko ɗon kadi hino dankii ɓe moƴƴa, kala ko ɓe faalaa o waɗanay ɓe, façon ñaameteeji fow o soodanay ɓe. On tuma Mammadu Alfa arti ardori e jawle buy, lanɗo on okki mo. Ɓaa Mammadu Alfa hewti, o yehi kisan o soodoyi teren, o ɗaɓɓi plan, o ɗaɓɓi masonɓe, ɓe ari ɓe fuɗɗii mo darnande kisan. On tuma o yiltitii, o yehi o tawi njaatigiijo makko on, o weltanii mo moƴƴa, o du'anii mo, o ƴetti jawle buy o okki mo. On tuma o fuɗɗii wallitaade yimɓe makko ɓen, hoɗo maɓɓe ngon fow o fuɗɗii ɓe wallitaade, darna ekkolji, wallitoo ɓe, kala ko ɓe mankini o wallitoo ɓe. Ko non o woniri ko saare ton neɗɗo moƴƴo wallitotooɗo, haa lanɗo on humpitii kadi ko o yehi ton, o nafii ton yimɓe makko ɓen moƴƴa. On tuma lanɗo on ɓanniti mo, inni jooni o tawete e conseilɓe makko ɓen. On tuma non tawi miññiraaɓe makko ɓe o accunoo ɓaawo gaa ɓen, ɓen jaka ɓe waɗiino business haa ɓe perdii, ɓe ñawlike banque, banque ari jaɓiti jawle maɓɓe ɗen fow, yiltike ɓe wontii waasuɗuɓe kadi. Ɓe jooni fus ɓe alaa, jawle ɗen fow perdii. Hino ɓe yeeyii galleeji ɗin, ɓe yeeyii gese ɗen, hay fus ɓe heddoraa. Mammadu Alfa darni galle labaaɗe, o wondi ton kanko e ɓeyngu makko e ɓiɗɗo makko on, e hoore ɓuttu ɓernde, e hoore welo welo. Saare nden fow hino weltanii ɓe, lanɗo on kadi ɓannitii mo. Tawi jooni sa yi'u ko ɓiɗɗo makko on e ɓeyngu makko e kanko tigi hoore makko ɓe ɓornotoo kon, a taway ɗum ɗoo ko marɓe tigi ɓornotoo ɗum ɗoo. Ɓeyngu ben makko janfike mo, kala ko ben makko marnoo, on debbo ɗon o waɗi e innde makko, innde ɓiɓɓe makko ɓen. Miññiraaɓe makko ɓen kadi ari, tawi yurmetaake mo, haajaaka e makko. Jooni non ko non ɓe jokkiri business haa ɓe fow ɓe perdi. Ɓe alaa hay fus. Kanko o yehi, o heɓi jawdi, o arti himo nafi saare nden fow, fow hino teddini mo, fow hino respecti mo. Haray hannde ko ɗoo taalol men ngol woni e haaɗude. Haray ko honɗum janngeten e ngol taalol ɗoo? Aranun ɗum, wata wonu neɗɗo janfanteejo. Sabuna ko ɓe wi'ata kon, Alla wallay bonɗo haa walloya bonneteeɗo. Haray non a perdi. Ɗimmun ɗum, wata wikko goɗɗo sabu o alaa goɗɗum. Parce que ɗoo, miññiraaɓe makko ɓen ko wikkori mo, ɓaa kanko o alaa wallitotooɗo. Ko ɗum waɗi haa ɓe wikkii mo. Jooni non hannde, Aduna waylike haa tawi jooni ko kamɓe faaletee goɗɗum e juuɗe makko. Ko si mo faalaa si o waɗa, si naa ɗum o waɗataa. Hay gooto suusataa mo lanndaade kadi. Sikkuno hiɓe ɓuri mo ƴoyre. Jooni non ɓe hettii ko ɓe wonnoo waɗde kon. Haray en e vidéo goo kadi, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.